batterie majunooɓe Trois familles, mille problèmes. Serie, c'est la Réalisé. Trois familles, mille problèmes. Boni kotigal, boni endam. One combino dami, one combino dami, hey hey, one combino dami. Bida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh, tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, oh. Ada urang-urang musdam derkale, ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, depas timani. Okay. Leɗɗe kan ƴetti hay goto goɗɗo ƴettani ɗe wona an. Amadou a wawa sor walla ndewaɗa hatta ka kam tottudema leɗɗe ɗe heɓata ala ɗo mbawɗo rew hakke awa kan ƴetti min tawi tecce perron ƴettiɗe min ƴetti kono a heɓata joni an Abdourahmane pour ƴettide tottaɗe Abdourahmane te enen jiidi an hal kam jinguide Abdourahmane ɗum noon takidi pon miɗi hutoro anne kay ka gojjo min kay kono mbaɗɗa ni tan mbaɗi te noon leɗɗe ɗe Amadou welani ha welani min fotide hutoro min ha deeɗe min o ko Abdourahmane tek ƴettuɗaɗe Abdourahmane jinguirtema ɗum tek ƴettuɗaɗe leɗɗe haalade hutoro Abdourahmane min kam andi min ɓuuri hen haaldo Abdourahmane min o kurtide ndi ponkol din ganduɗa hoore ma ɗi duuɓi fof gonduɗa tan koko bippat walla rappel moi Allah wallima dañi ko waɗma renforce a jaggata hen jagga hen Amadou ɗum tagi jaggumi hen Bukay eyyi a tenat donoɗa koroɗa ɗum hatten jippina ɓesda Amadou wat toñam Amadou wat suuritam Amadou wat nato loɓo joni coyɗam wallahi a wawa won muusu mullunki hatta ka kam weddema leɗɗe ɗe an yiɗimi suurit an yiɗimi addal probléme sika wi han keɓa leɗɗe ɗe a haali ko wona gonga a haali ko wona gonga a heɓata an dek o gonɗo info dek an waɗima ɗo ha nek ka himmi koko an Abdourahmane fette mi anda hay daro gandumi hen hokkam seeɗa Bukay hol leɗɗe ngoni leɗɗe hoy an leɗɗam itto guila Côte d'Ivoire ha ɗo gara gujja leɗɗe har meeja a semtat Bukay hay tous he kalam jiɗa haɗum waɗa kiise an Abdourahmane waɗi yimɓe an hay goto hulanima ɗon Abdourahmane ay wona ko hulani emi hulani jata jeeni yimɓe ta Abdourahmane he made foto Abdourahmane hot lekki Abdourahmane la ilaha illallah Bukay Abdourahmane Abdourahmane excusez-moi Buka Monde Monde an jaw an ko jere ma hebani an ko jere hebani billahi ma hebani Bukay ko to Monde billahi an hebani leɗɗe ma ɗe ngara force Bukay o boni fof antigema Bukay heɓo fetel so heɓano fetel billahi en mayata o galle Abdourahmane yoɓat pittari men guel subaka hedde ɗomo yara kafe mum ɓaleji Bukay heɓ fetel o Amadou woto haaldir noon an min kam mi ettima ko mbawmi ko wadde yejjin yan jahami dow mbeɗa sakkita koriɗe leese ha tawim toon wi en ido Allah balɗa walla yejjin min kay ala fof komi yettani kono Bukay on keɓɗen wurde o galle on keɓiɗen wonguel Abdourahmane nder o galle Abdourahmane mo ganduɗa ɓerde nde ko ɓaleere kurum ndi kam nandi te Abdourahmane Bukay woto yejjin Abdourahmane haydara en jiiɗammo de billahi horaki en wara galle warde neɗɗo meɗen wayi ɗum ko yarde ndiyam la ilaha illallah billahi ma ittu mbaɗɗon ko ma leɗɗe ngarta force wala waɗo neɗɗo goto hen e Amadou ponɗo Abdourahmane hen jogui tan cuusa wiide neɗɗo bal teftan ara en denki walla aran ajji wadde kaka ngal a yaani wat kural mungal ɗo joni lori ngal def ɗo
somi tulano tawanno ko mi waɗama inna lillahi wa inna ilayhi raji'un billahi o waran nen ko sokoto ko bon a faami ɗum noon kam ɗum il faut ɗum yilna peeje Boukary walla en keɓa fetel o kibbiɗɗa to keɓrami o on keɓra Boukary hibbit toon keɓa fetel o hibbitade ɗum kam ala kono joni noon Boukary ay min ay ɗo ɗo ŋañmi billahi mi woppata Abdourahmane billahi ka mina mum mbima min kaɓata yawmal kiyam ñande yawmal kiyam min kaɓa malaikaji ceerno amen malaikaji garat ceerno amen woppatade pourquoi ways ko won gorko o wonta won gorko o wonta sellude woppata hande woppata jangga tawi tan ko ɗum ɓala winɓere kam andi woto woppude woto woppu kono Boukary noto wallam leɗɗe tottam leɗɗe meɗa hedde dañhaji mawɗo jeeya wujju leɗɗe musoroy gara corta tottam leɗɗe saabi Allah Amadou merde Amadou Doul mi totta leɗɗe pour que campi anani eyyi tampere gilli ari tampere gilli hoyni kam fasiraɓe nan jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépense timmani eɗo sukaɓe seraɓe gonno kono dole jeli serniɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni jeew an kam leɗɗal takkiɗa ɗo walla ko miir takkiɗa ɗo walla ko takkiɗa ɗo an jeew he an kaltani Abdourahmane an ko woni mbaɗa salminama ko force he andi ko ganditumami mbiɗa haɗa darnami ɗo e affaire aji ma ñakkuɗi fayiɗi ɗo nani ko mbimami ko famɗi haaja wona sees e min kam mi jogor jommil walla mi jogor naƴ walla mi jogor hanƴ o non wona jeew andal an fiiɗo lonteje ma hat jippin guere face maɗa mi yeehe kaɓɓandi non o wona jeew jeew ma tawtam ɗo Eni gondigal ko jam yo jam jip gondigal wela yara yeso ma chérie wallahi hay hande ko min yonta ko min nani wañ aɗa min kam somi naati e wañ hay goto mi hejjata ɗo wawi cuu wawi caa machallah noon min mi hulani hay lembel hay jeewo goto min oɗo lembel komi kewɗo délai place am eyyi kay hande ko min daganto ɗo e wañ he woto waɗa ko beelayi ni seeɗa hay to neɗo wawa dañde ɗum memde ɗum jongo ma an sa aƴa joni neɗo wawi sa ɓaggino ni kay madama lawol to ɗewi ga Fatima a yiri ɓennude a wawi ɗum mokke ɓenna an sa jogan on hakkille joɗade ha feewa min somi aɗa mi poussete saabu ala hakkille ke ma jogue poussede pangi ayi mi yiiɗi yaade commande mi ronki dañde no jaari sa baɗi ɗo wayno rem mokko ni a baɗi lawol kay madama pousse to neɗɗo fu Fatima a yiri ɓennude kala kam a yiri ɓennude hokkuma ɓenna mais an woni holi on yeew min namnaki ma e dara sañce guilniraji onon jettinani onon gandi ƴeew sañce o goppe on ɗon mo daro min mami waɗ non mami waɗ ɗum tan kalanmami voilà oui min won Fatima mala anda kam Fatima rentomi min tey Fatima billahi
wallahi taala sare tay ndo e galle mi hisat go tout ça wata an wata dara min ngulani ay indam de suntu dum cangay de mais an woni hol yon mi won Fatima Fatima no fur labi no dumay tout ça wata bima billahi sare tay mi jodat ma asr ha asr amina tout ça wata kam sabu boy hada dum jole ma dottade yam parce que min mulani mo wattu ko man no da jewa tusi hala baraga ko mawda e ma tuti dabida min tay Fatima tous no fur labi no dumay wata dar Fatima ay sare tay me galle mi fir hami jole e dowma an hay gota fiera dinguma me mata do ne e galle ay gota fiera on ma la fi mais an woni hol yon sa biya mi wa fi de odo min woni min au contraire an foti wiede an tie ki an ar way hadde fiide Fatima a futti horma te ko non be fondindine Bugay he yow Bugay yow dara dum halama are kala man min wa kam fas Bugay awa war ka mbatta ko hapar kibado har wade ngew a wona kurk ka mawd iska fami Bugay ka an boni Bugay ka an mbab Bugay an mawno wa sel yibbe fe mo ndogo likkam immo gel ko di war ar hado ala mbatta sona wujud lekki he harma wallahi wona ay an mi wona min nawigde mina wani harma andanaji no andirana mayda wallahi bona mi fi won hami jode mo so tawi tan honko mbawda won mo mbawda fiide minen en makko piya mbiɗen yo wel ay dara wa yo wel sernagal mo de nafigagal mo dum woni ko simme ay so gullarago ko pegaraɗo minen wayna mi sunde me oni min gulanima ay dara ay tusa watani asikure rokkam ndeysan sinno doole wonanno hakkille an kewa hakkille nde wonno doole ma nde fora e hakkille woyo kono heɗon gami haala ma nomin ndesa ɗo e galle hende nomin muñat nde an a jibina nomin ndesa nde a jibina woyo baya min gona goruɓe ko woni min adi moɗo e Sénégal ono ko gadden ɗo hokko mbaɗɗon ɗo komi waɗani ɗo min cakkiriɗo arde ɗo hanki heccanki ko mbaɗa waɗa ko ganduɗa hono kono meeɗa wadde ko ɗum noon ɓuusat ɓerde moɗo ne hostama ko ɗoɗon hen an kay ɓuuri wonde bole puyɗe amo monamin bonani ando ka seynani ka naafi ka rabbani ɗum gonɗuɗa e galle he ndesa nde resa wona anade moɗon ɗo woni moɗon moƴƴere wadde wadde ko boni onon godi onon gaddi kam ɗo e galle kono hay daron ɓurani mi ɗo son mbiyamani tan mbiyoɓe patati patata ok yo wel an e Fatima ko ni tan gonɗon e galle mbiro ɗum piem yo wel min hulani mon hay dara noon kuyɗi foyo on mbasa rentade ɗo e galle barki seydinama hamɓe an oɗo Sofia e an oɗo Farima mbasa rentade ɓe galle he kanko jinno ko ɓurini ko ɓuri ɗum mino hande jaramo hay koto bonanta hamɓe o yew ngabbende sutto o nerwani to ala ko wala suno o daari ba mangal fof o baali hay pour kala so bunda mema do wata memde o jeramo wala ka barke fulani makko ebo he ko ɗo tawata yimɓe so tawi wonko hangdi kinade maw taw ɗo hay goto hulani fo yimɓe kollam hembo te kan jeramo sumo yiɗi wadde provoqué yimɓe o jortano wala désodaji makko o wonma provoqué hay sa yiɗa memde memamo ew joni mi haalani ɗum Fatima mawɗo ɓuuri andude belgol e jimde min goƴi kam ko kiiɗo lekki kiiɗo lekki weeri kam holno gartirta kiiɗo lekki dow jungal ngom mi heɓa ɗum mi wala minom woƴaka ɗum min minen yaha mbeɗa atta min manam woƴaka ɗum mbiɗa woƴa ɗum di min kan jiɗi ko jaggan Bukari ken kulɓine mum kan laawa gongol kan ha wawa ngabbude dow to atta lekki so lekki gasat toon anen sa nawi kom nawi an nawi keko Ahmadou Abdourahmane ko Ahmadou potɗa ƴeɗ Allah balɗe mum Ahmadou sa wari ɗum billahi ñande fof mbarɗa Ahmadou yeehi ma e ubboya ñande hen jignaɓe men ɓe ma belta samma ɓe gandu mbarɗa kefere an ka juul Bukay ko maaden nde dogata kono ƴeew billahi Bukay sa renaki ma tawoy toon dignaɓe ala lekki an nawiki Bukay harme jammi nawani an ho mbima min nawi ƴeew Fatima ɓurma won gongiyanke laabi ujunere te Fatima ko haali ko fenani ɗum Fatima wi ko Bukari nawi lekki Abdourahmane wona wima tan ko Bukari ɓolo ɓoccollo min ko Bukari Sow kay wima tan ko Bukari ina wawi tan ko Bukari Sankare walla Bukari Fall ɗum kay wadde woto jaggu tan ko ɗum min annen Abdourahmane toñani eyyi moƴƴi wona mbiɗa wona harma wallahi wona billahi Bukari ñande fof lekki feeñima mi warama tan goto tawi ko mayde dogonɗa ima ya imma ima ya Abdourahmane am yarlom jaafaɗami noon ima ya fokki tan a yaafimon Bukari yal sunnu jahajuma wona kaga mano min ɗuma hañi sa wiyami mbaɗa guel jeesel ma mbana cukalel toksel moƴi hen wawi lekki yitema wallahi Abdourahmane wallahi yottani jongo moye nder nordal jaygo Bukari yottani jongo moye faanu mboloɗo faanu jomri wallahi gonal bon yalmimi haami ni foccit guite ki
wallahi hay so ngaddi arme Sénégal yo arme France yo arme Afrique e keɓataaki min won kam kaɓɓumi heen ko won kam kaɓɓumi heen keɓetaaki billahi ko ɗum woni solution wona e ɗum woni solution kay an kay mbaɗa yewde Abdourahmane ko mbibam ko Fatima to gommi ɗo koye phase testude mo gommi test eyyi gommi koye testude mo ƴewtaw mo yiɗi kam walla o yiɗa kam jogui hen droit an mbatta test mi testata an so yiɗama mo lesma e sulla e fari mbiyan waɗa mo test ana ƴewta ko katta ko ƴeewo katta o gattira hakkille ma wona cuuli kam mawɗo keɓa mbiya test min mi haalan ko kalta ko liccinnam lekki ki Fatima lekki mami licci ɗum ɗum no owlo bukade ko kañum tan lebti kam il faut que yimɓe jagga bukade kal kulɓinamo kal lawol gongol kadi daña no heɓini oɗo lekki sona o lekki o gastina ɗum anen oro o gastina ɗum ndi Fatima min mbeɗa andi holno mbaɗani a yahat yo hakka mi yimu bukade mawɗo o bukade lebtoɓe wallahi hakka mi yimu lekki mamin keɓ ɗum mi yiyat il faut que min kulɓina bukade il faut que o hulɓine kadi lawol gongol kadi o daña no yaltiri lekki hi Abdourahmane an wadda tali joɗaɗe an Abdourahmane an kam haydara dillata e ɓandu ma ko yimɓe ɓe jahade na garta ne jiino leɗɗe pour ya sellu an joɗɗaɗo aɗa woccite les 4 murs Abdourahmane an mbiɗa est ce que aɗa selli han an wona rafi goto joguiɗa la ilaha illallah min ni est ce que yimɓe ɓe jirto lekki pour ya sellu ko aɗa jari ɗum han han Abdourahmane an ko an cuuɗi ɗo iyana tari joɗade ɗo Abdourahmane an ya uppiri bukal ni wonde wuturo lekki ki an Abdourahmane mbiɗa a haalta haydara a fiya kurma tan jooɗa ndaaro yimɓeɓe mi haalan ngaran jooɗa ɗo gallo fof mi ala foto mi yiiranimo Abdourahmane ummino woore ma Abdourahmane ko mawɗo safrata woore mum o subaka Fatimata binta ya rasulullahi kadi wallam min mi talani haala min ko gondumi ko tan yoni Abdourahmane min mbiyata ko attarani haala min mbiyata subaka jaam Fatimata bintu rasulullahi i Abdourahmane wona mawɗo safrata woore mum an ya jooɗi e ndar bukadi jogo lekki ki bukal jeeya lekki ki jeeta lekki min ko kalsam guitti mbaɗi mi lekki he lekki ummo Côte d'Ivoire ha yetto Ghana ha yetto Bangladesh mi yaha mi ƴetti lekki ki mi adda bukal wujji lekki ki ha par no huturo ɗum an je lekki ki mbiya oppude bukal e lekki ki pourquoi joni hono mbaɗani ɗum ummo gaddi lekki ma bukal jeeya ko an je lekki mawɗo kañum safrata woore mum hi an de ligguey o jaggima de allo Amadou jeew sawa sel a fini jam tan mawɗum ni mbimi Abdourahmane bone galle walla ala ɗo Amadou ko woni sagata namno Abdourahmane mi ƴewna mbel Abdourahmane boni dow walla boni less mbel bone galle Abdourahmane yani mode cikko mo yalti ok Amadou ko tarodam de dañ probléme quoi sasi o comme taƴƴe jamma hen joni mbeɗa yiiɗi ɓuftoya douce public to a yaltata ɓuftoyɗa eyi ɗum tagi men ma namno kay Amadou Abdourahmane jeeya galle o yaltu jaha ɓuftoyɗa anani ko mbimami ko d' accord yaltu ɓuftoyɗa ko woni ok joni kay gasi e moƴƴi yaltu ɓuftoy ok a jarama ok ha ganduɗa ɓandu ma ɗum wawi mayde ni e leɗɗe ma bukanen nani leɗɗe mum ne yalla ɗum jamma e ñalawma te jeeya leɗɗe jeeyta leɗɗi ko an jeyi leɗɗe oɗo ceenaji ganduɗa leɗɗe mum ne wawi moƴƴude ni ko woni toon ko yaltini o Fatima ya miɗo ara mi yahata de minen ma jarata ha toon nata suulu jongo ma to jaltina lekki ki jala ko heddugo ko an jeeyi bukadi jeeya pourquoi bukadi no wuturo ɗum aɗa jawla daramo ya miɗo ara mbuusanɗo kilométre ko kasam guitti mbaɗi mi lekki ha ceernajo wawi wadde kama envoyé a ummat jeegen toon ha nata nde sutto jaltina lekki ki kutora ɗum ko an jeeyi leɗɗe ɗi bukadi jeeya leɗɗe de an koye ɓandu ma ko jaaɓi mayɗo koye ande état liggaka ummo jeegen moppitama ɗo de moppitama rew ɗo an jeeyi leɗɗe ma ƴefti ɗum e junngo bukadi awa yaren ko pama moppitama kadi moppitama ko an jeeyi kake ma aɗa woppino bukadi ne wutoro ɗum pourquoi nana kay jogol won kam mawɗo safrata woore mum a sellande a safrata woore mum tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe na jala debbo aɗa wura gurdam musdam nder kane aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe
waɗam ni biɗɗi ɗam woto waɗam ni ɓingel nena waɗam ni ñiiri mballi gitene sini ñamde ñiiri mballi gitene sini ñamde wona jolli kala muɗe a waɗi komi sikkano Kenapa kau marah dulu? Kenapa kau marah dulu? Assalamualaikum haram jas Poular. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Oh hari mi huda min ko bayrim ko la perote billahi gilmen woni bebbe. Yo Allah firta Abdurrahman. Yo Allah firta Abdurrahman. Yo Allah seda men Abdurrahman. Ya barka Allah. La o kam wekkati ngo. Bajo ko hi dole. La ilaha عليه السلام gila lam banna ay hande ko minare wañ defan ma maro mo ala hay nuku arande an maro ko plat ma préféré wallahi ndaw ko jinni kala ko hena defe ko sew ko murlel fado buri mi sohlu masha Allah dum ne defda ko mara wala bismillah ma ha ya dolde jam ko woni kama picca kamta picca tamara nayi tati tottu demgal tottu hunuko machallah wallahi defi ɗum ne noon façon fof a waɗi hen ligim suppome nawe carotte machallah aɗani kadi hoño an jiɗɗa tan ko yo leppo a dañi ko jiɗɗa mbarodi ma wonɗa Fatima wotu yam ko mbatta ɗo min mi wawa haalande mi adnam lekki wona haalande bicci pacca joni min ari mbe ƴewan horam Yo tan hal han ko ndo yo leɗɗe leɗɗe ko nota ko hanga ay leɗɗe mon boy bilo mo ko ndani iya Yine fi. ɗo fof mi yiwi ɗo sundu ɗo tamo hen Fatima an kam leɗɗe ko ɗum ɗaɗi walla ko condi walla ko ɗum woni min Ha? Ɗum ngadi sandal woni ɗiɗi. ɗo ay Je toji. gandum hande mi wattanama ha ganda mi wattima ya dole jam bismillah no maaro way won ni sehlam sakanore ko ganduɗa ko ngel boliyel ɓoccili ngel yoni ngel haari neɗɗo bismillah Noy weli wala welay bukan ko woni he meɗ ƴeewa kon mi ƴeewa nokku ƴeewa meɗ ƴeewa an kam jongom ha ƴeewa ndi maaro makko meɗ ƴeewa wala hawlu wono goto maara ka deytal gandu men defi bone
jongom ɗum hon debbo defarat ɗum anne Bukar ko oppone won yek andin tan min nanu ndefam nde wonani wano ñiiga ko an de yahno wañi ko an defti ko an addi ɗo Bukari de kanko ɗo fota heen wala hawlo wala quwwata illa neɗɗo ana yakori maaro ndeka an deftuɗa ko bone ay Bukar hoto wi noon annene Bukar ƴeno mbami tampude oɗon waññi gandume oɗo barme gandume yana ko woni tawi ɗum defɗa Bukar noon mbiyata kam Bukari yii Bukar ɗum woni haala ma neɗɗo kay matawde wono soor maaro kam jonggom ƴeewa cuɓa ɗe kaaƴe guitta ndi lesdi an ɗum mate anda so ɗum naate fulkur neɗɗo hôpital uji jeeɗiɗi mbawa toon mbawa ɗum oppira ɗum yalta ko jiɗɗa wiide ɗum Bukari ay ndi lesdi Bukari no mbami tampude oɗo waññi Bukari ala ko jowata kam so wona ɗum Bukari aɗa min kam mi ala hay intention goto wadde hen ko boni Bukari mbiɗa to paɗa jonggom mi yiiloyta ko ñaami mi yiiloyta ko mbanmi reedamɓe foti wadde mi ƴeewima ko ñamɗa Allah jarama an kay jarama hayn woppam tan mi yaha mi yiilo ko ñaami tampere gilli ari tampere gilli hoyni kam fasiraɓe nan jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timani eɗo sukaɓe seraɓe gonno kono dole jeli serniɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓingel nena waɗam ni ñiri mballi gitene sini ñamde ñiri mballi gitene sini ñamde wona jolli kala muɗe a waɗi komi sikkano curodiren muñodiren ko digal welani mamuña curki keɓa julɓe ko digal welani reni gondigu ko jam reni gondigal ko jam yo jam yib gondigal wela yara yeso sinno ko wuli bubata buyere jabetake fuɗo waɗa gawɗi waɗa sammere muñodiren pamodiren yo sinno ko wuli bubata ko sambiretake fawe ka kufenɗo woɗa waɗam ni woɗa waɗam ni jasela woɗa waɗam ni woɗa waɗam ni woɗa waɗam ni